tawde UNESCO kadi wiino en wonde jangde e kuutorgol ɗemgal ko ɗum hakke c'est un droit kono kañum fof e wonde hakke fotani faweede alay sago e yimɓe fotani wawnede yimɓe potani wawnede e kala ko ɗum wawi wonde ɗum waɗi ni sa ƴeewi tippude gaddin mo laamu leydi Sénégal suɓino gam jangguinde won ɗemɗe ma en gar hen joni joni e expérience mo Basiru ɓuurimi andude ko fate lecture pour tous walla relis eko soomi e nder hen ko ɓuuri ko hen hamnade ko wiyede nde alay sago ala suɓade te neɗɗo hankkadi kala nde wiya ala suɓade ala suɓgo ko alay sago hankkadi waɗi contrainte waɗi teppol te ɗum ɗon eɗen gandi hol battane mum e holko ɗum wawi jibinde e nder rendo ɗum noon wellitare wawde suɓade janggude e ɗemgal mum e hutorade ɗemgal mum so wellitare nde ala ɗon yo en paam ko ɗum caɗele wonata eɗen ciftina ko wiyete déclaration universelle de droit linguistique waɗa adopté koto Barcelone en 1996 wi ko toute communauté linguistique a droit à un enseignement qui permette à ses membres d'acquérir des connaissances des langues liées à leur propre tradition culturelle. Donc, en déclaration, baɗaɗo to Barcelone, déclaration UNESCO, en 1996, holliri en wonde ko jaajugol ɗemɗe ko ɗum ɓural e ndam ngam guural pini taw ko pini cariɗi. ɗum ma en tawoy ɗum e article 7 et on ɗon déclaration. Rutti wi et alinéa 1 article 7 toutes les langues sont l'expression d'une identité collective. Elles permettent de percevoir et de décrire la réalité de ce fait. Elles doivent pouvoir bénéficier des conditions nécessaires pour leur développement dans toutes les fonctions. Oui, ko dendagal ɗemɗe kutortede ina poti wawde hutorede windede jangede ngam rokkude mbaadi godal ngal yimɓe ɓe ceertal yimɓe ɓe feeñata koye nder ɗum ɗon wi en wonde woto mbiyen tan eɗen nangto e ɗemgal gotal ƴeewen kewendi ɗemɗe sabu chaque langue a une réalité constituée collectivement et c'est au sein d'une communauté qu'elle devient un instrument de cohésion, d'identification, de communication. wadde kutorgal ɗemgal woto yimɓe paw ɗum tan e haalde ni kono wonko soomi nder wonko ɗum mofti wonko ɗum rondi to banggue pinal UNESCO no wi en wonde e nder ɗiɗo déclaration ngaji paamen kala nde ɗeɗo ɗemɗe maayi ɗe maayidata koye e pine cuɗɗe ɗe coomno ɗum ko ɗum saabi baɗono biteɗo gando goto biteɗo Louis Jean Calvé wi en on peut arracher à un nom beaucoup de choses. On ne pourra jamais même au nom de la langue des autres lui arracher sa propre langue avec son consentement. hay neɗɗo goto gon biteɗo ko neɗɗo wawa jabde alay sago ɗemgal gongal ina fawe e dow mum e kala ko wawi wonde sababu o jaɓirta ɗum neɗɗago makko kam omo wawi jaɓir ɗum wawnere omo wawi jaɓir ɗum critére uji goɗɗi kono wawa jaɓirde ɗum ɗum ɗon sen garti gam jofnirde expérience mo Sénégal jogui saabu caɗe enen kalaten ko foof goƴe men kadi ko Sénégal saabu ɗemgal men jeeya koye nder ɗemɗe nogas e nayyi ha nogas e joyyi hande kutorteɗe sa ƴeewi joni hayso tawi to banggue mbaadi to banggue ɗereji to banggue décret to banggue constitution lawɗinaka ko ɗemgal sa ƴeewi kutorgol ɗemgal men hande e nder instance mo ganduɗa o ko administrative e nder gardigo leydi ndi ɗum ɗesata waade kono lawɗi hankkadi ɓe mbaɗi feere ha wonti bolle puyɗe yaltude conseil des ministres hutoro ɗemgal jolfe gam haalande yimɓe holko conseil des ministres haali c'est vrai noon ko mbaɗowo politique kadi kañum ne ina jogui fannu no waɗirte yiiɗi kañum woni koye mappade woni koye ko cengɗi woni e wadde
expérience uji duuɓi capanɗe mbaɗama ɗo e nder leydi Sénégal kono elle ha joni koɗo gonnoɗen tan gonɗen e rippude ala fof feere labtude ƴettade ha keewal ɗemɗe ɗe waawa lawɗinede wonto ɗemɗe guurde kalateɗe kutorteɗe tawa koko hunde labtude nde wawde memade en jiyani ɗum tawa e nder politique aji ɗi Sénégal hen sahaji noon sababuji ɗi ina keewi ɓuuri tengtude ko wiyete sensibilité woni ɓe mbiyata ko c'est sensible kala ko fate ɗemɗe yimɓe gona koye dogde ala ndena ɗe ɗum ɗo c'est sensible ɗum ɗo noon so tawi waɗi tan hankkadi yimɓe koye men ne poti yurnitade gonko men e koye men saabu mbiɗen ko e nder ceertal men ko hen woni neɗɗagal men kono e nder ceertal men ko hen kormodiral arata leyɗele men kewɗe Afrique ɓuuri tengtude leydi Sénégal ina huuli kala ko fate ɗemgal ina huuli ɗum no feewi e nder kulol mum ngol yimɓe ne cikki wonde mataw won cabbi ubbaɗi walla won fitina walla won peete jeyge ɗe ganduɗa ɗe ko ubbiɗi wonko kalaten tan ina wawi urbidde ɗum addana en caɗele joni noon sa ƴeewi ɗo e nder leydi ndi waɗi ari ɗo ko wiyete lecture pour tous eɗen gandi addi haala kewka lecture pour tous laamu leydi Sénégal ko kañum duusi projet o to banggue duusi programme o to banggue ministère de l'éducation kono wona kañum addi ɗum jeeyi ɗum ko USAID waɗi financé hakke duuɓi 5 waɗi hen milliard uji kewɗi eɗen gandi noon laamuji men so nani milliard uji tan hayso namdal hayso ko haalte ko woƴaniɓe kamɓe milliard uji ɗi kam teɓɓade ɗum ɓe ƴewno ɓe mbaɗiri ɗum kam no wojiɓe lecture pour tous addi caɗele eɓɓo ngo ari ɗo ko 2016 ɗum ko programme USAID mbo Sénégal hutiri rewde e jagorgal mum kalfinagal ko fate jangde holko ngal firti yimɓe hewɓe kaɓima ɗum won waɗɓe lappi ɓe sikki kisal deyirde waɗi lappi e nder leydi ndi foof won woɗɓe saliɓe ɗum ɗon wawa latade kono holko ɗum firti lecture pour tous mbi ko kala ko ƴewdo e nder won diwonuji huftidenano Sénégal ko joni fuɗɗi huftidinde Sénégal ha heddi Dakar saabu Dakar kadi ne waɗi tension goɗɗo gonɗo nder hen holko ɗum firti eɓe mbi ko kala nokku ɗemgal ngal sukaɓe ɓe pijirata so jalti yo ngal jangguine 1 point on tiré kala nokku ɗemgal ngal sukaɓe kutorto so jalti gam ina pija walla taaride école o ɗemgal kutortegal ɗon ngal yo won ɗemgal nattintegal jam ɗum ɗon noon moƴƴani e am min pullo o moƴƴani e ma an séréer o moƴƴani e o jolfo o saabu kala ɗo jaaɗen wonɗo joom neɗɗo wawna te kadi so tawi tan wellitare wawde suɓade ala ko alay saago tawde ko ɗo koɗɗa tan ko ɗum janggata walla ko ɗum ɓi janguinte ɗon addi caɗele ɗum noon wasde wellitare nde wasde wonde wawde suɓade mboɗo sikki ɗum ɗon ina jeeya e caɗele ɗe ganduɗa ɗe oɗo projet mo yimɓeɓe kadi ñiguiri ɗum sa woni Jolfo sa neldama Matam e kala ko mbawɗa wonde ɗi so naati e nder école aji Matam janggata ko Pulaar alay saago taw ba mum wona ɗum yiɗi sa woni Pullo sa woni Thiès sa woni e Thiès kala ko mbawɗa wonde ɗi so naati e nder école aji Thiès janggata wolof alay saago saabu ko ɗum woni ɗemgal taaride Thiès projet o ko haalisu wonno hen mataw duuɓi makko timmi o gasi duuɓi 5 addi caɗele addi gulwulde kono kadi fawaki kadi e ɗemgal gotal fawi koye ɗemɗe men kam jeegom cuɓanode ɗe te kadi hebloji mbaɗama hen defte mbaɗama hen mbeɗa sikki Mamadou Ly sonno wonano o wonani ɗo e leydi ndi so wonno ɗo ma ɓuuri labtinde kono Basir nan ɗo kañum ɓuuri caggal ɗum kadi projet rolli kadi ari tan ko tengtinde ɗum ɗon woni mba mbiyen tan ko jaɓɓal ɗimmal ko dawal ɗimmal wonande ko adduno ko addi caɗele te wawa wasde addude caɗele saabu kala ko itta e wellitare kala ko wiya alay saago ko ɗum caɗele te yimɓeɓe ne poti wawde yurnitade ngal ɗon gueɗal holko woni les contraintes tongi bawɗi hadde en jogade politique linguistique labtuɗi ceer mi haali nani ina waɗi hen kul huli laamu wiide mi suɓima ngal ɗo ɗemgal wonti ɗemgal lawɗinagal e nder leydi eɓe gandi addat dilli addat fitina addat wadde hen sahaji ɗinɗon kulhuli no mbiruɗen ni ne wawi wonde obstacle ne wawi wonde tonggol e katgol laamu ngu nannude ɗemɗe men ina wawi wonde teppol
so hoddirama hono noon hadde ɗum nannude ɗemɗe men e nder tippude jangde men. goɗɗum ɗum koɓe goytoro min ngalana ɗum ngalu, min ngala ngalu wadde feere ha ɗemɗe 25 ɗe foof dañane defte mumen e kewendi, dañane jangguinoɓe men heblaɓe kewendi, dañane te kadi so en duttima e natnugol so en duttima e caɗele gonɗe kadi e lecture pour tous ene jeeya hen aɗa wawi arde duɗal tawa ko jolfo jangguinte hen kono jangguinte ko joola, ina wawi gara e duɗal tawa ko joola woni hen ko joola kono tawde o woni ko salti walla o woni ko hoore fonde o jangguinte toon ko pular te o nanani taw pular omo jangguina sukaɓe nanoɓe pular. donc ɗum ɗo foof jeeya koye teppi ɗi ganduɗa ɗi ko ɗum caɗele ko wawno satede. donc laamu ngu ina wawi jogui kulhuli to banggue dilli kono ne jogui kulhuli to banggue min ngalana ɗum ngalu hujjiniro ɗum ɗon. gueɗel gonguel ngel ko wawi wonde teppol ko tubakoɓe kañumen kalfi en. sa ƴeewi ɗemgal faraysi hande wurni ɗum ko Afrique, so Afrique itti e ko haalata ko e France walla Afrique itti ko haalata ko e anglais, sa ƴeewi ɗemgal ngal ɗemɗe mabɓe dañat caɗele ga. joni kadi école ne ari ɗo guila 1807 école naati Sénégal, guila 1807 ha ɗo ɗo kalaten wiyama wonde jangguɓe nanoɓe ɗemgal faraysi ngal koɓe 50 e kala temedere ƴettuɗa hay ɗum wona faraysi ɗigguɗo. joni noon kono ɓen guila 1807 ha ɗo nana mbaɗa hen buuɗi men, nana mbaɗa hen jawdi men, nana mbaɗa hen ngalum men. sen pelliti finde ñalawma kadi mbiyen eɗen ceerta he mabɓe eɗen nanna ɗemɗe men e nder ɗum ɗo tan eɓe mbawi wiide minenne min mofa juuɗe amen. wadde kadi ɗum no wawi wonde tippol kulhuli wadde to banggue pression jogaɗo to banggue rendo ngo wawde dillude, caɗele to banggue wiide min ngalana ɗum yimɓe, caɗele to wawde wiide min ngalana ɗum defte, caɗele to wawde wiide min ngalana ɗum ngalu, foof ina wawi wonde teppi. e kala ko hen wonde sen jurnimo leydi men Sénégal hande no sifori ni, ma taw ko gonga ni haalaka officiellement ɗemgal jolfe lawɗinama haalaka, kono sa ƴeewi ko jolata ko ñande foof aɗa andi ɗemgal ngal koko gasni lawɗinede. kalatmi koko so tawi conseil des ministres jooɗima ko holko waɗata so yalti holno hollirirte. kalatmi ko so tawi a yeehi suudu sarɗiji leydi Sénégal toon kam mboɗo humpiti toon holko uddirte hay e nder document bindaɗo o so waɗama dow ɗum ɗo waɗate less ko ɗemgal gotal. donc ɗum ɗo foof ko ɗum dille ɗe ganduɗa ɗe bawɗe jibinde caɗele. joni noon laamu foof hay sinno ko min suɓano hande mbaɗami laamu leydi Sénégal mi dañanta ɗum feere e wiide mboɗa lelna joni ɗemgal, par ce que mi wawa suɓade pular tan saabu ko pular, goɗɗo ne wawa suɓade jolfe tan saabu ko jolfe, walla sikkude wonde ko jolfe ɓuuri ɗo wawde hewde saabu teskiɗen wonde hewde haalede wona critére pour fawde ɗemgal e dow ɗemde. ɗum ko dynamique d'une langue koko Allah rokki ngal ɗon ɗemgal tan. hay so wona ɗum ni kadi eɗen poti wawde yurnetade. Sénégal gonɗen sa ƴeewi hoorejo jagorɗe hande o bon nden kam eɗen mbawi wiide ko opposition wonno o wonani pouvoir, sa wonani pouvoir kadi aɗa jogui wellitare haalde gueɗe kewɗe, par ce que taw sa ari pouvoir ɗum wawa latade, par ce que e nder opposition o meeɗi wiide min somi heeɓi jappere somi yeehi to tribune ONU somi rokkama konngol kalatmi koye ɗemgal jolfe. omo jogui hen droit mataw omo jogui hen droit so tawi ɗemgal ngal koko heptina toon e ko way noon, kono ina gasa taw jomum yiiɗi hollirde ko panafricain. kono sa waɗi panafricain a ƴeewat hol ɗemgal ɓurgal haalide Afrique, ɗum kay ɓuuri webde. gona panafricain mbiya aɗa suɓo ino langue mo ganduɗa o ko gonga ni hande ɗemgal jolfe ina haale ɗo nan, sa yeehi Mauritanie a tawat ɗum toon nana ɓeydo yajde toon, sa yeehi Gambie a tawat ɗemgal ngal ne haale toon, c'est une langue très dynamique ɗemgal jolfe ngal. kono noon ɗemgal kujjitingal Afrique banggue hirnangue foof so tawi a wi ka panafricain saɗa suuɓo poɗɗa suuɓade ko ɗemgal pulaar, ɗum ko c'est naturel. kono kadi hol dille goɗɗe baɗoje so ɗum ɗum ɗon waɗi ko wayen wonde foof ngam jofnude mbeɗa sikki expérience ɓurɗo moƴƴude ngam nannude jangde, ngam namdude ɗemɗe men e nder tippude jangde. expérience ɓurɗo mawnude e nder aduna o ko expérience mo Suisse waɗi o. Suisse wi ko kala ɓiɗɗo leydi ndi alay sago jangga ɗemɗe tati gendiji.
so ɗum waɗi ala ɗo jaata e leydi ndi ha gona arani, ala ɗo jaata ha gona tumuranke. ɗemɗe tati ɗe so wiyama alay saago a janggat ɗum, so ɓe mawnidi e nder ɗen ɗon ɗemɗe tati kala ɗo jaaɗa ma dañ mo kalduɗa. taw kadi suuɓa ko fawade e ɗemɗe tati ɗe ganduɗa ɗe ina ñiiɓi ina ñippi e nder jokli leydi Sénégal foof. suɓe won créateur saabu eɗen kaala e kala saaha ko ɗum tongi to banggue nannugol ɗemɗe, eɗen kaala kala saaha hen saahaji potal ɗemɗe. sonde ko min wonno mi haalata potal ɗemɗe, mi sikki en kaali mi haali ɗum ɗo rawane, mi haalata potal ɗemɗe. mboɗo jeeɓi 43 wolof kañum ɓuuri e hewde, ina foti wawde hutorede kaza, kono mi yaɓɓata e 26%. kono kadi min joom 26% o beele minni hannde somi wiyama yomi fonde e 1% minni mbarɓeɗe jaɓa wadde ko calortomi ko kadi fondede 1%, ina wawi taw ko joom 43% kañum ko ɗum wirata fondetake 26%. kono e kala ko wawi hen wonde, so télévision national, so radio national, ina foti hande feñde toon, ina foti wasde wiyede, par ce que ko ɗum woni toon. wiya toon tan ko duty frayse e ɗemgal wolof, ɗemɗe keddiɗe fof poti, ɗum woni toon. kala ko ɗemgal pular fecci ko ɗum ɗemgal balanta fecceto, taw sa ƴeewi koɗe ɓetata ko e nder leydi ndi koɗe pesata ko wona gotum. donc contrainte o ngam nannude tonguiro ɗon, ngam nannude ɗemɗe e nder tippude jangde men, ngam suɓade ɗemɗe gona ɗemɗe lawɗinade wona langue officielle, teppi ɗi ina goodi, kono ɗum wona tan teppi bawɗi hujjinade gonɗe yonde hujju wiyede wonde ɗum ɗo wawa wonde saabu ɗum ɗo, saabu en tagiraka wiide ɗum ɗo wawa wonde. kala ko fawa e men yo en gurdu hen, tawat ko eɗen poti wawde ɗum wadde ina foti wawde wonde miijinade leydi Sénégal holno hutororto ɗemɗe mum 25. so wawa ɗum suɓo ɗemɗe tati bawɗe ɓurde wawde haalede, ɗemɗe 4, ɗemɗe 5, ɗemɗe 6 ɓurde wawde haalede, holno puɗɗortomi natnirde ɗeɗo, saabu ko Senghor suɓino ɗemɗe 6. Senghor suɓino ɗemɗe 6 ari ha Abdoulaye Wade watti kala ɗemgal hankkadi joguigal bindol mbaɗagal codifié wonti langue national. keweni ɗemɗe ɗe keewi, kono so tawi eɗen jiiɗi nanude ɗum e wadde ɗum expérimenté, hono noon mbi sikki won projet ji arrêté ɗi ɗowi kutorto tan ko ɗemgal pular, ɗemgal wolof e ɗemgal séréer, saabu teskade wonde ɓeɗo sa itti ɗumen ɓe timmi keweni ndiɗo. kono ɗum ni kadi beela ko gonga, beela wona ala hakke ɓeɓe ganduɗa ɓe kañumen goni famarɓe doole ɓe. jaafuɗon mi babli ha heewi, ina gasa taw mi notitake e ko pannoɗonmi ɗo, kono kam ko ɗum ɗo kemnomi tongude Basir. Allah jarama, jarama. kono o holliri hen wonde keewal ɗemɗe e nder leydi wona saɗede Sénégal tan, ko saɗede addunayankore nde tawno goto kala ene jogui hono wayni hen. o addi kadi haala koddigal ɗemɗe ɗe no wayni, saabu koddigal ɗemɗe goto fof no fooɗano hoore mum, wasata e nder ɗum ɗon ne waɗi dynamique ko ganduɗa duƴƴal ngal ɗum ganduɗa ene woodi, kono ɗum ɗon foof tawama wona hunde webde e nder leyɗele men Afrique. o addi hen kadi janguingol ɗen ɗemɗe e nder école aji ha o teski wonde e nder aduna o fof no ɗemɗe e mbayi hewde, ko tawi ƴeewama ko jangate e nder école aji ɓurani hedde 200 ɗemgal. ɗum noon son ƴeewi ko hunde mawde, ɗemɗe keddiɗe fof sa renaki won caɗele goni jogui ko goyeten ko mata wonɓe ganduɗa wonɓe caɓorɗen. o addi hen yiyande UNESCO yimɓe fof no gandi UNESCO kañum ko fedde daranide culture pinal, kono noon e jangde, kono UNESCO kañum ɓuuri tengtinde ko keewal ɗemɗe fotani wonde teppi, e kamɓe ko expert uji mabɓe kaali foof. multilinguisme en Afrique, janginde walla hutorade ɗemɗe kewɗe e nder Afrique. nden saɗeno arti hen o addi hen kadi yeeruji e wone leyɗele no gaddiri tonngol, beele ko ɗum tonngol o haali hen gueɗe kewɗe. o haali yeeru Mali 13 langue officielle, hay so tawi a haalanama aɗa andi 13 langue officielle ɗe ganduɗa ɗemɗe 13 ɗe ganduɗa ko ɗe laamu gollorto walla golleteɗe nder guendi, ene waɗi caɗele hay so tawi en ngala saha pour wawde yanñade hen. mbaɗani omo jogui hen miijoji kewɗi, kono ɗum ɗo kadi miijo Samba Julde Thiam addino caɗele, kono omo jogui mairie suusde haalde miijum, hay so tawi aɗa andi rendement koko fellanma o suusi ɗum haalde, kono ɗum ɗon kadi yawti, kono ha joni nana haalte. e goɗɗo Elage Nguéri en Sénégal lecture pousse noon haalama ha heewi. Seydi Ly a haali kam mbiɗa heewi gollodade e arde ko fate lecture pour tous e ko wayno Reli e kadi e direction de l'alphabétisation walla ko ministére to, kono Seyni Sall nan ɗo e ko ɓuuri tengtude lecture pour tous ko addi ɗum ko
ene jeeya e résultat ji pelle mbaɗe no are surtout are résultat ji ndegal jariboji limtimɗe ɗe mbanno haɓe kolliri laamu ngu wonde jangguinde neɗɗo o e ɗemgal ngal o nani ngal ko kañum ɓuuri wawde dañde ñeeñjude ɓe kolliri haɓe kolliri résultat ji mbaɗa andi weeɓano nden ha laamu ngu wawa yettude dacci ala feere ala alay sago ɓe naata hen nde ɓe tolliri naata hen mboɗa andi ni gargol partenaire uji ene jeeya hen golle mabɓe kamɓe ɗiɗo ONG ji stenki hen noon e are kanko Seyni ko toon o liggotono min mboɗo liggotto e mabɓe e fannuji hayso wona e fannuji duumiɗi e saaha saaha kala kono ɗum ɗon kadi moƴƴinimi kono mboɗo yiiɗi dartoɗen e gueɗel gotel lecture pour tous soɓe cuɓorno ɓe mbiyatno ko langue première aɗa andi ɗemgal ngal muynoɗa ngal yumma en kaala e langue premiére ɗemgal ngal kutortoɗa an e gurdam ma wona goto saabu so tawi a wiyama aɗa jangguine français ko ɗemgal koɗal so tawi a wiyama aɗa jangguine ka jolfo a nanani wolof aɗa jangguine wolof wolof o wontata e ma ko ɗemgal koɗal c'est la même chose principe scientifique o ko ɗum ɗon so tawi a woni pullo an ɓiɓma fof kalata ko wolof a ari aɗa jangguine pular o wontata e ma ko ɗemgal koɗal ko toon haala ka yaari joni noon holno ɗum feccotto mi sikku on paami to jinmi yaade to ɗon kadi alay saago yimɓeɓe liggoto ko liggey mawɗo woni ɗon lecture pour tous yawti reli ari o haali haala base légal au niveau international o haali kadi expérience sénégal humpito sénégal e on fannu so allah sénégal ene jeeya hannde e ɗeyɗele ɓurɗe yaarude yeeso on fannu caggal nde darni ko wiyete moeps woni modèle harmonisé mo leydi sénégal hutorto oɗo hannde kono noon e dow on ɗon ɗum no fof ne waɗi contrainte ji kadi ɓurɗi wadde ɗon o haali haala jolfo wonay nokku pular ene jangguina pular joola wonaya to jolfo ene jangguina wolof ɗum ɗon ko hunde wande fayde ɓeɗo no gandi ɗum rapport aji ɗi fof kaali wonde ɗum ko saɗede eɓe jogui saqqaji ɗiɗi wawde heblude yimɓeɓe fof haɓe mbawa haalde ɗemgal ngal hayso tawi ɗum wona jofu waɗa pular kaw ɗemgal ngal ɓe jangguinta ngal taw ala caɗele weeɓanani leydi sénégal te budget baɗirteɗo ni wona budget leydi sénégal ko 45 milliards gaddi ɗo wonno ko USAID wonno joni USA feccitima kono noon eɓe doganno hen hunde wonde so tawi haalpare fof mbiyama jangguno e nokkuji pulaar en joni fof mbiyama noon joolaji mbiyama goto fof ma hotto hoore to muɗum ɗum ɗon no jogui muskine walla caɗele ɗe wawi addude ɗum kadi ene jeeya e gantuji ɗum noon haade leñama wadde heeli no wiyatan ɗum ni haade goto fof hodde ko jeeya ɗum noon kadi wooda ko jimiji banggueji goɗɗi mi yiiɗa yaññade hen kono kam mbiɗa andi e expérience uji ɓurɗi welde min hamme ɗi kalata woni expérience suisse mi sikku leyɗele kewɗe mbawi ñembude ɗon kala ɓiɗɗo leydi yo janggu hayso ɗemɗe tati so tawi ni enen fof en mbaɗi noon mi sikku hay goto men wonta janoyi ɗum noon te kadi janggude ɗemɗe kewɗe ene uddita hakkille ene ɓeyda gandal ene addana yimɓe kadi wawde jottodirde e no ɓurata wawde yuɓɓude hamme ko ɗo kaɗanmi Thank you.